Bor fami halne bannan debbo pula ko jaati min Haruna arandi seno so wiyama seno tan a haali haala nokku to diyam tiiɗi par ce que sa ƴeewi sakiraɓe amen senon koɓe heewɓe eggi naati Burgu naati laamu Côte d'Ivoire laamu Sikaso hono saabe so nongu heddi tan diyam tabtita e ley leydi ndi ɗum laatimi maire min daari projet million ngaji temedere e capanɗe jeegom e jeenayi 169 millions et quelque waɗimi financé hono maaro hono weenu e ley weenu nu min waɗi hen ɓulli pour que hono daabaji pulako wawa wona e ley seeno wasa eggude yaha Burgu na naata Côte d'Ivoire weenu nu na wawi heddirade diyam lebbi jeeɗiɗi million temedere e capanɗe jeegom e jeenayi e ley ɗum bannan debbo yimɓe haalta haala ɗum noon pourtant image ngaji mawɗum yalti e radio Mali e télévision Mali image ngaji muɗum na ley YouTube fa hanni million temedere e capanɗe jeegom e jeenayi ko waɗimi hono nayi pulaku no heddirto keeɗum commune Ngonkoro tawa eggadi naata leydi Burkina na leydi hono wiyete Côte d'Ivoire déplacé en adiɓe warde Bamako ɗo ɗon yo déplacé en koru wakkati ɓe warɗo ne min e mawna gorko Idrissa mi noddimo min jeehi toon mi itti million gooto e bootoyi capanɗe jeegom maaro jaami hokko min ɓe ɓe wiya mi yiɗa fulɓe ɓe ɓe haalta haala ɗum ɗiɗɓel muɗum galbal ñamana ɗo mi immike ɗo yaa mi ñaamidomi e sakiraɓe am wakkati lewru Ramadan ɗum wiyete rupture des jeunes mi jeehi toon mi jaɓɓike ka faa gasi mi hokkoy toon bootoji temedere maaro galbal ñamana wadde min defiɗo ñamduji faa keewi min watti e mobilaji ɗo e sotramangaji min naɓi toon min ñaamiɗi e sakiraɓe meɗen ɓe tatibel muɗum sakiraɓe meɗen doguɓe laamu koru laamu bankas laamu douanza so wari ley genni mottini min jeehi toon min kokki toon bootoji 400 ɗum min kokkiɓe toon motti ɗum yalti e télé ɗiɗo e ley YouTube du sakiraɓe meɗen haala ɗum caggal muɗum déplacé e meɗen wonɓe bankas min jeehi toon min kokkoyɓe bootoji temedere maaro e ujunaji temedere yalti e télé na ley YouTube image muɗum sakiraɓe meɗen haala ɗum au contraire ne min naɓi maaroji ɗi toon ne sakiraɓe woɓɓe wi bootoji temedere ɗi hokkoymi ɗin yo jabbe e malfaji on ko waɗi mi yaami hokkoymi pulako ɗum ɓe haali ɗum tateji fuu ɗon sakiraɓe meɗen haaɓɓe ɓe wi bootoji temedere ɗi hokkoymin fulɓe bankasi ɓe ɓe wi jabbe e malfaji on ko waɗimi e ley bootoji ɗi yaami hokkoymi toon e pulako maaro wala ley hen mais sakiraɓe meɗen fay goto notaki caggal muɗum déplacé meɗen hono won sukaɓe meɗen nangaɓe so joppa naɓa tabtal pulako mi jeehi toon ƴeewo min ɓe hokkuɓe ujunere temedere tabtal pulako toon siège tabtal pulako toon sukaɓe meɗen nangaɓe e ley base on so wadda ɗo so yoppa ɓe waɗa déplacé ɓe naɓa siège tabtal pulako toon mi jeehi toon hokkuɓe ujunere temedere dikku e junngo honorable Dikku Diadio on ko tummumi hokka ɓe fay goto haalta haala majjum caggal muɗum déplacé meɗen wonɓe centre Mablin ɗo ɗon anniversaire en 2019 ɓettiɗo on min noddiɓe ɓe wari mi hokki ɓe bootoye temedere maaro sakiraɓe meɗen haala majjum Ngonkoro wakkati nde baso fuɗɗi no Ngonkoro ni sakiraɓe meɗen fulɓe eggi laamu Jalsagu laamu Tori kañe e egguɓe funnange Ngonkoro wari bootoji ujunere e temedde 2 wonko neldumi a faami sakiraɓe meɗen waɗi ɓe déplacé wari commune Ngonkoro ɗum yalti e télé ɗum yalti e YouTube ngaji fay goto haalta haala majjum Ngonkoro jaati galbal Ngonkoro aran galbal Ngonkoro hono yo pale no leɗɗe no nenno mi jiɓi andir galbal Ngonkoro kaɓal Ngonkoro diyam muɗum ne tiiɗi ñenne luumo so fulɓe wari fa yeeye nayi muɗum
so wana ɓe yaha ɓe ƴoogi e ɓulli faale genni ni siyoŋaaji ɓe wadde ɓe yarna nayi ɗi mi ñiɓi heen château ñuloŋaaji 25 wattumi e ley galba ngal hokkumin pulaako fulɓe haala majjum mi waawa haalde fuu caggal muɗum suudu baaba am fadam ñiɓde Bamako ɗo togo ñiɓmi tofo so ñiɓomi Ngonkoro so ñiɓomi Bankas galle am wonɗe Ngonkorɗe na ɓuri ɗeeɗo galle Bamako abada feeɗe enditaake ko woni e ley galle am Ngonkorɗe wala e ley galle am Bamako ɗe ko woni e ley galle am Bankas wala e ley galle am hono wiyete Bamako ɗo wona ko waɗi sona yidde suudu baaba muɗum so yiɗa suudu baaba ma fuu a watta toon e ley ɗum en tant que maire min jaati mi itti miloji 17 e ujunaje 105 yoɓmi impôt commune am mbimi fay goto pati yoɓa impôt dugutigi e 21 commune Ngonkoro yo gelle 21 officiel woni Ngonkoro e ley gelle 21 ɗe gelle 10 woni gelle fulɓe gelle 5 e ley gelle 5 ɗe gelle 3 woni gelle min wiyata daafi e genni wootiri ne wiye condugu ɗum yo genni booboɓe genni wootiri woni genni haaɓe e ley commune Ngonkoro fof officiel ɗum yaran lanfiyara ni genni du 1981 malien dogunoɓe so naati Burkina wakkati tiɗalaji men ene Burkina ɗum ɓe wirfi ɓe wari ɓe malien en so commandant arrondissement waɗi ɓe installé Ngonkoro en 1981 genni haaɓe nenne genni haaɓe officiel wootiri tan woni e ley commune Ngonkoro mais sona ɗum kala gelle haaɓe wonɓe toon fuu yo haamoŋaaji village officiel kaaɗo wala Ngonkoro so wona yara lanfiyara gelle e amir e nogaye ɗiɗon ɓe amir fuu moto miɗa yetta ɗo miɗa barkina ɗo sakiki am e kaw am hono wiyete Sekou Bari no wonno directeur banque Bessim kañum e honorable Diaƴe Ba hannde député ñono ñeni muɗum ɓe tawama toon ɓe welti ɓe seyi honorable Diaƴe Ba kañum ndu wi amir fuu wonɗo Ngonkoro hokki ɗo ujunaje 10 waɗa coggu essence Sekou Bari tawama toon o wi amir fuu wonɗo Ngonkoro kanko ɗo o yoɓi hen ujunaje 10 no ñeni muɗum amir fuu heɓi moto e ujunaji 20